Fatima. Kama. Haray ɗo, ɗo woni ka men nan. Kadi. Awa. Ko ɗo hoɗɗa ka en ar ɗo tun taw. Ko ɗo woni ka men. Jooni noon, bon, mo walla ma ndiyam looɗa tan. Ko ɗo arɗen? Fatima, min kaka ma wonɗen ɗo, ɗo kaka ma. Ɗon. Sénégal. Min lan sikka sara en hewtal taw. En hewtal e naati ga suudu. En hewti ka e rewɗo to. Ko ɗo mi hoɗi. Ko ɗo woni ka men. Ko ɗo hoɗɗa? Fatima, ko ɗo woni ka men, ko chambre men on ni. Yahen on to. Andi ko no? Mi wonta. Ko ɗo hoɗɗa? Ɗo ko mi renti ɗo, ko ɗo hoɗɗa? A wonta ɗo. Mi wonta ɗo. Ko ɗum hatta wona ɗo, Fatima? Ko ɗo adduɗa lan? Ko ɗo mi woni, ko ɗo woneten. Mi wata wonde ɗo. Min lan sikkude ko étage woɗɗa. Fatima, ko ɗo mi hoɗi, ko ɗo mi wawi ma addude. Min e étage. Min hande min ma ko étage mi hoɗi. Ay nallan, kono min ko étage mi falawde, ɗo wela lan, mi wonta ɗo. Tan tigi no weltino ina ari Sénégal. Voilà, joni, iko, ko mi fala noon famugol ko fii honɗum awa woni welali ma, ko ɗum mi fala ya andina. Welali lan, ɓay na étage wonɗa, vraiment welali lan. Étage mi fala wonde. Ok, joni noon mi faami, c'est bon. Mi faami joni, ko étage falɗa wonde, non? Voilà. Joni mi fala, wonen ɗo taw. Ɗon kadi hewtay. Mi ɗaɓɓay étage ka wona ɗo, a wawi luwoyde chambre étage ka wona ɗon. Kono nini taw mi wawata taw. Fatima, ko famata ha hande andude hunde wotere. Ha hande. Mi yaltitirali yeeso ma o aadenjo marɗo de. Min depuis fuɗɗiɗen yewtugol. Miɗo holluma tun ko mi aadenjo mo ala. La woni ka mo ala woni ɗon. Donc, ko beru han on kala e beru mum. Lekkun kala e ɗowkal mum. Donc, min on, pour le moment, ko ɗo mi mari ka mi addama. Ko ɗo mi faala e wonu. Hankon ko wowluɗa ɗo mi ɗaɓɓa ɗum ɗon kadi. Accu madan mbiyan ɗa lootoɗa. Mi wondiray si Allah jaɓi. Ɗo min mi wonaali ɗo si Allah jaɓi. Ɗo mi wonaali ɗo. Kala ina darnana lan étage. Ɓayna ɗo étage adduɗa lan. Mi wonta e ɗe cuuɗi leɗɗe ɗo min. Konko. Konko. Korka ne, naatu. Naatu ni. Nene Aji. Na. Ya. Jarama nene. Nala. Tanala. Bisous. Jarama. Jarama jiwa. Tanala. Masude. Ah, on ti ɗo hewti ɓe mi ɗo. Awa, awa. Taw. Ɗo e juuɗe seeɗa mi addu mo ga mi hollindira. Yo. Ko ɓeyngu an. Jiwo no foti fewno. Ko baba moƴƴa no. Waɗi, yo Allah wondindin o. Allahumma amin. Ko Fatima o innete. Awa, awa. E woy, to ko nena. Fatima. Aray ko nene Ajjani. Awa. Oɗo ko jiwo maɓɓe o Bijou. Awa. Galle ka wonɗen ɗo. Ko kamɓe jeyi galle ɗe. Awa. Moodi maɓɓe feƴƴinino. Awa. Ko kamɓe joni woni ko woni dirisude galle ɗe. Donc aray depuis mi ar Dakar mi wondi ɗo. Accu hakke yandali min. Awa. Ɓe yiɗi lan, ɓe yiɗani lan. Awa. Min kay la yiɗi ɓe, la yiɗani ɓe. Awa. Ko teddungal e respect, ko ɗum woni hakkunde amen depuis Allah hollindiri men ka nokkure. Awa. Joni haray mi faala. Ɓay an kadi a ari, ko tawɗa amen kon ɗon e mum, an kay tokkitoɗa e ɗum ɗon, non? Awa, si Allah jaɓi. Minen. Awa, jiwo. Alay ko min nama. Ko ya jogito moodi ma moƴƴi nani. Awa. Dankoɗama nani. Awa. Respectama nani. Awa. Ayi o bi o hewti ka galle an ɗo. Awa. Ko pay kun kun andanɗa hoore ma wakkili ko. Awa. Ne'ira kun kadi diina Islam. Awa. O juulay, a yiratamo groupe. Himo so iwi ka golle makko, himo ka nder suudu ɗo. Awa. Haray ko ya yiɗumo, jogitoɗamo nani. Awa. Muññoɗa kadi. Awa. Ko muññiɗa kon, ko ɗum heewita yeeso. Awa. A nani? Awa. Eyi. Haray ko ya danko mo de jogitoɗaa mo moƴƴana. Awa. Minen depuis Allah wonidiri men problème fof yanaade entre amen. Awa. Weldiyaagal tun woni entre amen. Awa. Haray ko ya danko mo nani. Awa. Bisou, haray ko ya waajano lan mo de. Eyi, si Allah jaɓi. Awa. Jooni, Nene Adja. Naam. Miɗen artude ka suudu ga. Ɓay daw ɗum o fof waɗi poussière gara mari jaw, mi yaha mi régla ɗum ɗon taw mi woncita mo a moƴƴa. Awa, awa. Mi heɓa ka mi wonta kadi na. Awa. Ene kono ka, on ɗo, ene, amalana, Bijou, amalana koto ma ñiiri. Happo mbanana. Non, ñiiri ni ɗo, c'est bon, hawri min cippi tun ka gar. Jooni min ñaami. Min ñaami ɗum taw si min naati. Awa, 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 gasi, awa. Ah, jooni min Awa, jaaraama na. Awa, awa. Jooni mi yara yo sella. Awa, yahi fof. Fatima. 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 Ɗo ko ga yewten seeɗa ka. Wona e tawla wonde goɗɗo ka suudu wanan mi wasi ko mi depuis ko mi wonno ɗo min tun hara jooni ko gotum. Mi sangana. Allo. Fewti ga yewten. Min mi yaha ɗo. Si ala kitan haala ɗo. Accitan. Ah. Fatima, mbaɗi ga? Hakkunde e Allah sa accita Allah nen. Ko ɗum Ko ɗum faalɗa? Haali ko faalaɗa kon awa. Fi Allah acca mi ɗano, mi ika ko ɗum faalɗa. Mi ɗanotaako. Accu wutta faabe, fi Allah yimɓe ɓe ara walla en. Mi wona sonko goy moni min min. Non, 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 ko sonko faalɗa de. Nana, jooni a minnima ya haalo hara mema Allah. Kon ɗum kadi? Awa ta haalde hara mema Allah. Kami. Kadi ko mi annda ko nangoma. A faalaka faamondiren? Ko honɗum faalaɗa? Faamondiral honɗum faalɗa? Ah, ko en faamondir faalɗa? Étage o mi yiyay mo. Étage on. Ko mi luwata ɗon, na ɗo faamondirten, ɗo en faamondira ɗo. Jooni on hatta faamondiren kenen, te mi ɗaɓɓora suudu ndu wiwɗa ndun ka. Arɗen faamondirorde. Ɗum wawata yaade e yam. En faamu, ñande mi yi suudu ko mi faala ɗo, mi naati ɗo on. Faamondira e jemma e ñalorma. Mi yiɗano mi witalan ɗo. Parce que mi faalaka kawtal ngal, annda ko honno wonirɗen ko nder suudu ɗo. Ta mema, ban ɗaanaade, sa memi lan, wallahi, mi bantike ma ñiiƴe ma ɗe majje. Fatima, ko mi wonɗa kambande. Mi moodi ma. Jooni memi ndaara. Ɓe jinsi kam mi kambande. Mema tun ndaara. Memi. An awle hoore ma, mema. Fatima. Mbari. Ha, jalbitoyi Gine de. La Gine heege ala, mi fenanaali ma. Mi anndi noon ko madan on moƴƴinma de. Mi nani innde an jomboyi. Dari ga dense ɗen. Ndaar dense makko ɗen quoi. E anndi ko ɗum, abbi. Jalbiti. Ko golluɗon kon depuis mi faala hen waɗɗi ɗo jooni senden quoi. Ni mi lan galeri mi alantama. O, ma mi fewta mo moƴƴa. Deƴƴini taw. E jakkano. E jakkano ngal, e jakkano ngal ari net. Ɓay a innata men ko mango ɗo tun addorɗa ɗo. Mango ka ndon no bunji to ni. Alhamdulillah, mango e jiwo heɓoy ko Gine. Na ɗum noon janɗini mo ka. Mango e Gine. Mango e jiwo heɓoy ko Gine. Ɗum kay alhamdulillah. Ɗum bari ngam no janɗi tiko. Ceerno Moussa, a muɗi andi ɓe jonenoɗi. A moɓɓe nda? Ko yawno tan de. Ñande weetay mi yaa. Ko yawno tan. Mi naɗanno ɓe 15 sac, ko cogguɗi cinq ɓe yoɓilan. O addi sac fof. Min no ɓe jonne mbuɗi. Ko ɗo yawno tan. Noon kono mi tawano ɓe. Min fottuɗa nde ñande, mi landi ɓe, ɓe ni lanno ɓe jogaaki te. Min noon jooni ɓay yacco ha ara quoi. Ɓay landi a nodduno men ɗo yiɗa aray ga. Min jooni yacco ha ara quoi. Jooni noon ko watta? Sa immike ɗo? E tanti en naɓay ɗon. En naɓay. Ande no wiɗo kino. An jotti taw. Jotti taw. An ɗa hawji de. Ayi. Kono welani fewndo mbuɗi. A tawi men ko oto wal ɗo wiya lan an tanti. On to yiɗa tantiɓe ɓawa men ga. Voilà, joni, soyons sérieux. Mi yeeyi, mi jomboyi, mi arti. Ɓe gonno ka suudu. Bon, itude hannde. Yes. No gasa. Ka saretwal ɗo, koye ngore en fijiɗa e naɓiɗa e fof. Mais senngo goo kan, on haray mi hecci on. Non, abbi taw, abbi taw mbari. Andi min ni o janɗoyi. Parce que nano iwruno ɗo ni, o artiri ɗo. Andi jakari mo suuɗi secret o. Min ari mi faamaali. Ayan. No. Bari. Bari min mi Voilà, boɗon naɓen. Ewa, aldiɗon e makko. Yeeyida e makko. Aldiɗon e makko. Tanti ɓe accu ɓe regila ɗon. Allo? Helji on no way? Ko masude? Ah, seeɗa nan. Ah, Lagine no wela tun. Seeɗa, seeɗa. Ko noon welde Sénégal. Ah, nde ñande noon naɓama photoji an, ay nallan hay fuy. Ah. Ok. No laba? Hori ko mi faalama noon haalande. An faalno de yawde Sénégal hari. So tawi noon a weernay lan ko ma. Tawi mi alaa toon hay gooto mo mi cippora ko mum. Mi anndaa toon hay gooto. Ko soɓe wonɗa? Non, si ko fii transport, ɗum lan jogiti. Sa faala hay si ko janngoyniɗa mbuusu mbuuse. Hi. Ah, lan anndiri ɗo e chauffeur ɓe buy yahayɓe ton. Ko woni haɗay ko an haalanta lan ko an to mi yahata. Yee, an weltike sa ɗayna lan no. Ne. Joni a wawi accen faɗɗi janngo e lendi. Ko a on to mi nata ɓe. Ok, joni ɗo e ɗum a e noddidiri ɓayɗa jogiti lan numéro on ka. Awa. Non, non, ari mo eri connectade. Ok, merci. Joni kikiɗe so Allah jaɓi. Mi noddoyte. Awa, merci. Oh. Amin e o gorko men huwondiray. Fatima. Ñallal ma ngal feƴƴi e jam. La ilaha illallah. Ɓawa ngo noyɗo wa ko taƴi. Ittani nde paɗe. Ye. Waɗa honno? Ina ittanam paɗe. Ittanama honno? Paɗe ɗen. Mi ittanama paɗe. Ko mi ittata ɗe paɗele ma luuɓuɗe fii Allah, nder ga foppu luuɓi hakkunde e Allah. A naati toujours ɗum luuɓi. Min nala mi ittuɗe borde. Aɗa feeti an e ɗe lalla yaraje ma. Itta ɗe. Addu ɗa laɓi, ɗa laɓi ki to na mi itta ɗe. Iya. Sikkuɗa tawna laɓi ki mi ittanama. Jakane. A ɓana noon tun yirni mbete ken mi ñaama taw si mi looto yo ko kam yaltuno ɗo mi ñaama. Min mi defaali. A defaali mi acci dépense. Min mi defaali. Mi defaali. Mi defaali. Fatima accu ɓanana lan yirni mi ñaama la weelani han, han mi annda e tiri mum. Ar, ar ƴakka sengo kopi an ni. A faami? Min ni mi defaali. Min ɗo coɗɗi, mi yehi mi sodoyi ko mi ñaama hino ɗon. Faala ko ñaama, a yahay ɗaɓɓoya. Mi defaali, a ronki kof. Mi accira ma 2000 ya defu, mi arta ƴetta ɗo 1000 francs jonta ala ina aɗa ñaama. Oya 1000 francs, mi yehi mi sodoyi ko mi ñaama, mi ñaami an kadi siɗa faala ya sodoya ñaama. Siɗa faala acca ɗo, miɗa noon haala wingi kadi. Ade ya. Andi an. A walla mi heɓa ndiyam, mbete mi looto. Wullan ka, wullan ka ɓuuɓuɗan. Wala wulnan, wulnan ka gaay. Woy. A bola na, no wulde. Min koy mi sagginino ɗa, mbay landi ɗa arde. Mi sagginino, ha. Accu moɗi Fatima ngi pagayi ma. Nder, pagayi, mi saggini ndiyam ɗan hari. Mi e landi leer ma on hewti, joɗɗo ngabboɗa ala lotto joni. Ah, na lotagol to wulɗan. Ala. Ene a jalala woni. Mi jalama, mi jalama fi on. Ko min de a jooɗo habboɗa ndiyan, na ndiyan wulɗan dalatto. Habboy ɗan arde. Ko neeɓi ɗan araali, anndu lan saggini ɗan. En acciri ni koy ndaara. Ko faala. E min wala ɗo gila ɗo. Mi woma joganayde. Anndi a faamaali ko yaani. Ene a ƴoogano kadi? Ber ko mi joogi ko mi lootike. Hiɗa noon sonja mbayna mi woma jogande ko lottoɗa ko. An, kono wonɗa gollude nder suudu, kono golluɗa depuis weeti? La ronki na. La ronki? La ronki. Kono ronkuɗa defata, wuppata, layɓata, a yahata ma kiti. En ala famondirde jemma, kono ronkuɗa awa? Mi la ronki. Mi la ronki. Amin, ɗum pa ko ronki, ronki. Mi la ronki, kono no waɗi? La ronki lan fawtade. Accireni. En acciri ni koy ndaara. Ko faala. Min mano kana ñiiri ndi mi ñaama, ka adda ñaama. Yo na ñiiri ni mi ñaama. Min ya ndaar ko wure, ya wure ni takko ma non. Ko mbo wonɗa nokkande, ko hoore ma wonɗa nokkande ka ko min. A tawi la ñaamude ka. La ñaamude kon wayi, ɗon wure ne. Ya, tawɗa to woko ɗum, sa tawa kadi ko ma tuwa. Ko wuro wonde to? Nden ɗon. Ko wuro wonde wonɗa haalde? Min ni ko nden ɗon. Ko nden ɗon. Waɗa e ɗo amine ɗo. Ko nde wurere laaɓunde ɗo wonɗa wiide mi nokku ñiiri e mum? Lanni, min lanni to. Mi defi ko ndi ɗo e dino ɗulle ndi ɗo mi waɗi ndi ɗan ñamde. Ha ɓandu ndin ɗon ɓe tawte, ha mi looto, mi yaha ndaara ko kon ɗuman. Oh. Ndi ɗo. O yiɗani ɗo. Kay ko Fatima, accu ko ko watta an. An accu ko ko watta. Attu tun mi annama, an da non ko no mi ma haalande ka. Ay ndi ɗo ko yiɗani ɗo ko ɗo accatami. Moƴƴi. Ƴettu miranji ɗi. Ko ƴettuɗa ɗo. Ƴettu, ƴettu, ƴettu. Sa wotani lan ɗum si mi banti kam ane Fatima, hara mi banti ma. Wallahi, Allah. A ko ɗum tan faala. Min bantoɗa lan. He, ƴettu. Ɗum faala. Ƴettu. Waɗi sama. Na, ara. Si kaɗa ko ɓe. Mo suudu mum pi ko dille. Ndiɗo ɗo mi ñaami. Kono wona? Kono wona? Yaha e woni. Yaha hon. Yaha e woni. Yaha hon to Fatima. Fatima, kono waɗi? Accita. Kono? Mi yaha e woni. Yaha hon to. Mi yaha e woni. Ta yahu Fatima, fi Allah. Min ni mi yaha e woni. Fi Allah watta yahu. Fatima. Min ni mi yaha e Watta yahu, fi Allah muññina, mi ɗaɓɓay suudu ndu yiɗa ndu. Ɗum fo ɗaɓɓaade ko hannde ɗaɓɓata ɓan fokkiti. Na hannde mi ɗaɓɓata ndu, mais muññina si on mo aɗo Si a memi la, wallahi billahi, si a memi la. Fatima. Accitan ka. Pardon, Fatima. Kono acci, acci. Wata yahu, Fatima, fi Allah. Wata yahu. Accu. Fi Allah wata yahu. Mi yahay. Mi ɗaɓɓay suudu ndu yiɗa ndu. Mi inni mo mi wonta ko baraku ɗo. Mi yahay. Kono Fatima, fi Allah wata bonnu yangine nangin. Ta yahu fi Allah. Fatima. Accitan. Fatima. Ami ronka yaade. Fatima. Allah wata yahu. Fi Allah wata yahu. Ta bonnu yangine nangin. Tana falɗa ka ko no falɗa. Fatima. Si mi ala hannde janngo lam mari, fi Allah wata yahu. Janngo ala e ɗum ko min mi yaha. Woni ne on no. Fatima. No firude lan taw. Mo alaa no heɓa, marɗo kay no perda. Fii Allah Fatima wata yahu. Ta yahu Fatima, fii Allah. Ta yahu. Mi wi'i, ane an haa jooni gibi mi yewtu ko suudu ɗo henanaama mi yahay wonne. Min nima mi wonta ɗo, haalnan ko mi faalɗa. Accanan ɗum. Accita yande fii Allah. A talan selde ka ko on waɗi. Wata yahu fii. Ene debbo ko min tun. Min innuma mi wonta ɗo, wonta ɗo. Fatima anndi to. Nena ko nayi maɓɓe ɗin ɗiɗi yehi watte ko mi mari ko mari. Haja an alaa e ɗum fof. Fatima. Ani a wullay woni? Habo mboɗi ɗi mi marno ɗo, ɗum si fende mo mi jonna ma ɗum. Oui. No gasa joomiraaɓe mo hajja e muñoto lan hara mi yoɓaali fende mo haro ɗo. Mi yoɓa gasa ƴetti mi wara yaha. Mi yahay woni. Fatima, fii Allah wata yahu, ta yahu. A wullay woni, min haja an alaa ko wullata. Safara ko ƴiiƴam wullata. Haja an alaa ko minnuma mi yahay woni. Ana fii Allah wata yahu. Mi yahay woni, ko ɗum waɗi? Fatima, hannde mi alaa, janngo lan mari, wata yahu. A heɓan ɗum ko fof ko ɓay mi yewtiɗo heɓata. Takkan ni. Fatima, si mi heɓaali hannde, janngo mi heɓay, wata yahu, fii Allah wata yahu. A gibi min man fof. Fatima, hannde mi alaa, janngo lan mari, wata yahu, Fatima, fii Allah. Gibi yewta Sénégal a heɓaali ko hannde heɓata. Duuɓi jelu ɗo? Fatima, fii Allah wata hersinan yeeso ayɓe am. Wata yahu Fatima, fii Allah. Mi fala wulla e ƴiiƴam e mboodi, min haja an alaa e ɗum. Faɗo lan go kono. Lan haa pepu. Ta yahu. Police ma ko gendarme yo ɓe ar. Nenaja, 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 Nenaja. Na. Na. Sene ɗo fii Allah yahu, sene ɗo fii Allah. Kori jam. Sene ga, ɗum sene ga suudu ga, sene. Nenaji. Na. Ɓen wa o yahay woni jeejane lan mo taw o fii Allah e Nelaaɗo. Fatima. Mo ɗum sabu Nene Hajja ara yahaali Fatima fii Allah. Mi yahay woni, mi yahay. Fatima, accu wona nene am. Fatima fii Allah wata bonnu yangi nenan kin fii Allah Fatima. Fatima. Accu wona kam moodi ma mo yiɗu ma. Accu Fatima nene ta yahu fii Allah mi jeejima nene am. Nene Hajja oɗo décision mi ƴettino mo mi yahay. Accu nene am, accu muñoɗa fii Allah wona. Fatima. Payku no yiɗu ma. Mi yahay woni, mi yahay. Fatima, accu wona nene am. Fatima fii Allah wata bonnu yangi nenan kin fii Allah Fatima. Mi yahay woni. Fatima. Accu wona kam moodi ma. Moodi ma no yiɗu ma. Ndaari payku no wulla fii ma. Ta wulli moodi ma fii Allah. Ta bonnana yangi nenan kin Fatima fii Allah. Fatima. Si mi alaa hannde janngo lan mari Fatima fii Allah wata yahu. Wata yahu Fatima. Nene yewte mo. Fatima. Hiɗa weliranmi was ko min heɓu ma. Onon ɗo ɗiɗo. Hiɗon welanmi was ko min heɓi on. Hiɗon welanmi wano o ɓiɗɗo am Bajjo welirtanmi ni. Mi torike ma mi jeejima. Accu yiɗa moodi ma, accu wona muñoɗa. Iya. Accu nene am ta yahu. Accu nene. Fatima. Wata yahu Fatima. Eh Fatima. Wata yahu. Fanku. Ko nene am, fanku. Fanku. Fanku, a heɓay ko yiɗu ma. Fanku. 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 Fanku, na, fanku. Fanku. Fanku.